محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد عندما نحن تاريخ ولادة أولاده تاريخ جبنا قول بيت الحجي آلي عندي بحال نمو بيما الحجي آلي ويندي بيت ما كبير فوق kala hen goto ñalawma mo jibina e lewrundu e hitande ɗo woni re ceerno waldirto deftere nde ceerno sohli ɗum tan totti kayit ɓe jibinirɗe kamɓe fof kamɓe fof no mayen dewɗo e maɓɓe allah arsiginimo ɓiɓɓe nogas worɓe ɓe ɓiɓɓe sappo e ɗiɗo rewɓe ɓiɓɓe worɓe ɓe ko nogas ɓiɓɓe rewɓe ko sappo e ɗiɗo kamɓe fof e ndewi no inde maɓɓe haade en ndewi yimɓe neniraɓe ɓe kala hen neniraɗo en kaali ko dañe ɓiɓɓe wona ha joni noon ɗum o reftata ɗum ay to neniraɓe to kala neniraɗo o haalnima ɓiɓɓe ɓe dañji alhaji ali ɗo noon ceerno sono haala to o haalanno ko jiiɗo yumma e baba toon kamɓe deggodiri toon ɗo noon ko keccuɗo o e dewɗo hen e dewɗo hen ɗo joni o rebgondirani jiiduɓe yumma ɓe kono ɓe keccodiri ni a yiyat ɗo haala oga taw ɓi oɗo debbo o haala e oga no ɓe dewodiri ndi ko woni mawɗo o rewi hen o hen ha kamɓe capantatoe ɗiɗo Allah arsiginimo ɓiɓɓe worɓe nogas ɓiɓɓe rewɓe sappo e ɗiɗo taw kadi ko wuurɓe ɓe ganduɗa guuri en kaalani kay jibinaɓe tan nanayi ɓe ɓen kay kaala ko wuurɓe ɓe sa nani ɓiɓɓam rewɓam mbiɗon hankini sa yi wonno kono diallo camni tan ay mo nawmiri ma ko kecce ɓiɓɓam ɓe ko rewɓam ɓe de no debbo goto e dañat ɓiɓɓe de allah wawi arsigindem kono kam heewirtani tene laaɗo wi sallllahu alih w sallam tanakahu wa tanasalu fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama ne laaɗo wi ndese ha heewa jibi noon ha heewa wona on ɓeyditi leñolam o wi ñalawma darga mami wasodiri e annabaɓe leñolam ngol ɓuuri heewde fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama tarikhu wiladati awladihi ceerno wi واعلم أن تاريخ ولادة الأبناء من الأمر المهم لأنه بذلك يمكن وجود المرجع في الاختلاف وقت التكليف لذلك أبين هنا تاريخ وجود أولاده رضي الله عنه ceerno wi andu koy an kaldeteɗo o wi tarikh jibinagol ɓiɓɓe ma tarikh jibinede ɓe o wi min al amril muhimmi ko hunde himmude hunde wande fayi yimɓe wata belsino ɗum kala ɓiye jibinaɗo winduɗoɓe ɗo winda ñalawma o eero lewru ndu hitande ceerno wi ko hunde ɓurde himmude e gurdam neɗɗo o wi sabi koye ɗum newoto ruttorde sahande jejji mbaɗi nde jeebiru waɗi saɗa windu noon ɗum to e bindol mo o wi ko ɗum waɗi min ceerno moɗo feññinana on ɗo tarikh jibinagol ɓiɓɓe alhaji ali radiallahu taala an o wi fa akbaru abnaihi acheikhu tijjani afo ɓiɓɓe alhaji ali cheikh tijjani mo kalnoɗen a mbiɗoni makko wiyete ko aicha o woni afa o wulida fi shahri jumada al ukhra woni lebbi ɗi mbiyeten ngala inde e pular ɗi ɗin lebbi tan sa wi joni mawlud dewo mawlud rabiu sani mawlud dewo mawlud hol rewndu hen
rakkaati gam ha rakkaati gam rakki gam rakki gam e ɗum ko wolof rakki gam ko rewe rakki gam non tan kontir rakkaati gam e wadde ɗum woni rakkaati gam non tan kontirte ha ɗum jumaada ɗum jumaadal ukra kanko cheikh ahmadou o jibina ko fi jumaadal ukra woni rakkaati gam ayi wona anndi ko ɗum lewol nam rakkaati gam kadi ko yawma sabti wona o haali lewru mum o haali ñalawma asete li 17 minhu nam rakkaati gammu no yaara balɗe 17 17 nam rakkaati gammu hawde kadi ko ñande asete nden cheikh ahmadou feeñe e aduna hitaande nde o tonngide abadiada o wi ko hitaande alsachin nam alsachin woni 1331 en kaalirata jeyaali feeñe e aduna ko 1301 kadi mo hecci ɓiyi ko oɗo duuɓi capantati wona oɗo ko 1330 o woni afu o haali ñalawma o ko aset lewru ndu ko rakkaati gam lewru ndu ne yaara 17 hade kadi ɗum laaɓi ceeɗa o wi sa waɗi appa pare noon e lebbi ɗiɗo nam hitaade men ɗeɗo miladiya nam o wi no wawi wona 24 mai kono noon ko juumre sa ruttitima a tawan waɗi juumre no wawi wona 24 mai 1913 kono ko juumre ko 1910 fotata wonde kadi min garoy hen musiŋaji ɗi no mbaɗirta ni min garoy ƴeese he joni jiya juumre ɓurde mawnude ni ɗum ɗo kam woni ko laaɓi ko 1331 ɗum tawno kadi ɗum ko bindol seydil haaji ali e ngol bindol kadi ceerno wajiri ɗum ɗo noon ko yidde wattude tan e pour ha ɓaɗo haqqillaji yimɓe sabi so 1331 ko heewi men hannde yarani ɗum koma mbiyeɗa tan 1900 miladi yo ɓurɗo ne yarude summa zeynab nam te oɓe jiida yumma rewi hen ko zeynab ko banggue duuɓi ɗi ko zeynab rewe cheikh ahmad tidiani o zeynab ne mbinomami ko joom suudu ceerno oumar touré mi ceerno oumar touré hawre ladial restimo ceerno ɗahiru an jijilon mawnum ceerno li ceerno wero ba on ɗon ceerno ɗahiru ko on woni bamum ceerno fadel an woni oɗo zeynab wullidat yawmal jumaati jibina ko ñande aljuma wona o haali ñalawma o li 16 halat min safar 16 safar safar woni dewo haran muharram safar o ɗo jibina ko e dewo haran 16 mayru hawri ko ñalawma aljuma ceerno tongi abadiada o wiye ama bal sachin woni 1332 hijriya cheikh ahmad ko 1331 oɗo ko 1332 o waɗi noon appa pare e kitale men ɗeɗo miladiya o ene wawi wona 13 janvier 1914 appa pare wa fi hada al ami e nde hitande 1332 wulidat lahu ruqayya rugi alhaji ali ko nden jibina nde ka andi ko rugi alhaji heccodirani e zeynab mo kalduɗo joni o heccodirani koye même hitande nde rugi alhaji jibina ko yawma sulasayi min shahrillahi rajab no wayno zeynab heccima ko lebbi 5 safar rabiul awwal rabiul sani jumadal ula jumada saniya lebbi 5 zeynab hecci gorko rugi alhaji ali ay ɗo joomi siftini kam ɗo joni bachir talla bachir ko ɓi ceerno abdourahim talla radiyallahu taala anhuma bachir talla ko ɓi nen mariame ceerno mawɗo jibini yumma kanko bachir talla rugi alhaji ali jibini nene makko
o meeɗi arde e ceerno ousmane نعم kanko bachir tall ware ceerno ousmane o wi on maam min de wonto nan mina wiye wonde Seynabou wiyama ceerno Oumar Touré resi ɗum نعم ɓe dan mina kalda ɓe nangi ɓe ñoore wi wonde ɗum woodani kanko bachir tall mo hewno ko namdoto ceerno ousmane tawɗo mo suusi ɓe ko mamiraɓe نعم wonɓe nan mbina johe ɓe mbi wonde ɗum woodani wonde ceerno Oumar Touré resi ɓi alhaji ali Seynabou ceerno ousmane jaɓi koye joni hade am jabade janamdoɗa mammaru wi alhaji نعم sa umima ɗon ndewa nen e sattuure ɗo haade allah de kamɓe fof ɓe guuri ya sa immitima toon on saha garta نعم koye sabu kamɓe ɓe gandi نعم kamɓe yiɗuɗo ɓe keccodirade e Seynab andi ɓen kam majjata ɗum haade Seynab heccidugo alhaji ari ko lebbi joyi kamɓe fof jibdina 1330 koye bachir talla yaato bachir talla yi namdigol goto guel haji ali o wi an kam ko wiyete ceerno Oumar Touré resi Seynabou ko no woodi o wi sono woodi نعم o wi a yeddu ɗum نعم o wi haade mi woni toon mi woni suudu makko mi wondi toon e makko o haali heen ko mi wawa ɗo haaldu o rewi ɗo nen Aissata Touré ɗo نعم wayno Aissata Touré jinnaɗo ma ceerno Oumar Touré resino ɓi alhaji ali afo Seynabou alhaji ali نعم tan o wino Aissata Touré woyi o ɗum ko korsinnoɗo min te o dañi toon nde kay ɓiɓɓe tato worɓe نعم kamɓe fof ɓe guurani o wi so ɓe guurino hannde roɓiraɓam worɓe o wi ananta mbiyammi ceerno ousmane en ko kawu ko kawujam Seynabou ko baniɓe debbo ɗum woni kawiragal ngal koko ɓooyi nen Aissata Touré meeɗa fuujade ceerno ousmane en ceerno baba galle en ko kawu tan wiyanno ngal kawiragal yahata ha joni ne Aissata Touré ɗo wi ceerno ousmane en kawu ɗo نعم ko ɗon ceerno men oɗo wiyatno ceerno ousmane en kawu rugui alhaji ali ko waɗum debbo waɗum debbo ceerno ousmane ko ɗon ceerno jalalo mbiyata men kaw oɗon nana ñande fof ɓe ceerno ɓe kawu teskade hawli caam nan ɗo nen mawɗo caam nan ɗo waɗi kawiragal ngal ko ɓooygal ni ɗon kisa o arti kanko bachir tall نعم o wi mi namdima ɓe kaldi kamen kay dalilaji la o wi ayi ɗum ɗo fof waɗata noon ko wasde accude ɓesgu o wi sinno ɓiɓɓe en guurno joni ngal ɗo nuural ala ما عندي woodi woodani o wi ɗum neɗɗo fof warat ñaago Allah ɓesdude kadi acca ɓesgu taggal mum ɗum wona ko ɓooygol نعم te ceerno ɗahiru an e ceerno Oumar Touré ceertata sehilaɓe ka attude mi haaldino ɗum ɓe gummodinoma kolda ɓe jaari ha hoore fonde galle ceerno ɓe tawi ɗon ceerno heɗumi almuɗum mum te kanko ceerno ɗahiru o ko hawre ladial ɓooyani ngol ɓoygol de mi o nanngani hitanere tan ngoɗo ɓooyani ɓoy ɓooyirandi noon fof نعم ɓooyirani noon ɓooyani ngol ɓoygol no ɓoygol jaltugol aduna ceerno Oumar Touré en tan ɓooyani no feewi ne wawi noon haade yimɓe ne keeɗi en batte no lawol kono ɓooyani ne wawi heeɗiyankoɓe batti no lawol janggo somi arti mi wi on ceerno ɗahir hawre no ladial ko hitande nangga te mbiɗa andi kam ɓooyirani noon ni nde en gandi Zeynab hecci gorgol rugi alhaji ali ko lebbi joyi rugi alhaji ali jibina ko ñalawma talata نعم ñalawma talata no gas e tati نعم rajab woni mawnum yaawa rugi alhaji ali nden feeñi aduna no gas e tati mawnum yaawa نعم ñalawma talata نعم 1332 fergono yaara ujunere e temed tati e capantati e ɗiɗi summa ibrahim rewi hen ko ibrahima arrayahi o e baba bachir en jiidinene o hande ibrahima arrayahi o hande ko ɓiyum lomti toon no wiye baba ahmad ibrahima arrayahi jibina ko aset نعم ñalawma gadano e zilgadati zilgadati woni humtorande saftorande wiyete zilgadati saftorande woni zilgada ibrahima arrayahi jibina ko e saftorande goo saftorande ñalawma aset ceerno to ngue abadiara hitande dal sa chine 1334
bangi masiŋaaji men ɗi ko mbindi ko 30 août 1916 ɗin ɗon noon kala hen ko duttirɗa na waɗi juumre kanji fof ɗen ɗon kitaale men miladiya fodde ko winda hen ɗo ko fof na waɗi juumre ɗum no ko fof sabi a namnat tan masiŋ namdoɗa internet jaaboma sahaa noon ɓe ɓostina sahaa ɓe manquino ko namdal internet kono wona no winno ɗo gila nde ko namdal internet internet jaabi ɗum windi kadi noon ko ballal sabi ha ɓura ɓadade haqqillaji yimɓe summa cheikh oumar rewi hen ko cheikh oumar on jibina ko yawmul isnayni الثالث من جماد الأخرى المقال دون ركاتي قبل شيخ عمر جبنا كو ركاتي قبل تاتي لورندو هاودو كو نيالون التيني 1338 ay non do ni fo ɓurade jumde 1338 kanko o waɗi ga ko 23 février 1926 te kanko jibina ko 1919 kanko adi jibinede madina kanko baba cheikh oumar ɓiɓɓe alhaji ali wono wo de sinthia kanko adi jibinede ɗo i joni noon 26 et 19 foddi on ɗon jeeɗiɗi ɓuura ha wawde andude jumre nde wona yo ko 26 o waɗa ga ceerno aliou 21 te cheikh oumar hecci ceerno aliou nani cheikh oumar 26 ceerno aliou 21 te cheikh oumar ne hecci ceerno ali duuɓi ɗiɗi te ɗo on waɗi joni ceerno aliou ne hecci cheikh oumar duuɓi joyyi andi jumre nan ɗon o waɗe ga asma'u 22 asma'u te asma'u e baba cheikh oumar jiidi yummay ba o waɗi asma'u ko 22 cheikh oumar 26 andi ko jumre kono noon ɗe ga kirtade kam jumre ala hen hijriya o babam cheikh oumar adi jibinede madina alhaji ali dowro ngo sinthia 1918 madina sinthia kanko jibina 1919 ma yirde mum ma yirde 19 taw 1920 nanata summa ceerno aliyu refti hen ko ceerno ali ceerno ali e gorgodugi alhaji ali jiiɗi yumma e baba woni babam ceerno ali o jibina ko ñalawma aset tati mawludu lewru men mawlidi nabi tati mum ceerno tongue abadiata ama massa chine 1340 fergono yaara e ujunere temettere e capannayyi summa asma woni mo kalden hanki o joom suudu ceerno men ceerno ibrahima diallo o woni mo ceerno artiroyno allah jaawino ceerno ko ande mo artiroyno woni asma o kadi ay o ko asma o ceerno innira cheikh nal haji mouhamadou ibne saïd ko ɓuri hewde e ɓesgu makko inni ɗum ɓesgu alhaji ali omo inniri alhaji ali omo inniri sohnaɓe alhaji ali omo inniri ɓiɓɓe alhaji ali kanko ceerno so mi haaldima nen kadi yer seydi nen galle towsel woni mum siraji nen galle on innira nen galle mawɗo mo ceen siraji talla en innira ko yimum baba bachir mouhamadou ali ceerno ɗon gandi o mouhamadou ali ceerno ko ɓinal mariame seydi ko on lobbi hakkude gorgolam famiñal en rugi ceerno mbuuma woni mouhamadou ali ceerno asma'u ceerno oɗo innira taw jira ousmane ceerno on ko ɓinen zeynab ousmane ceerno lobbi hakkude ceerno abdoul imam hawli ceerno fodde bindol ko jogimi jinnaɓe ko bindi ko ɓe bindi fof e ɓeysu ceerno ene ɓe ndewodiri ni to banggue dewdirgol mabɓe hamadou ali ceerno lombi hakkude gorgol famiyel on rugi ceerno e bindol he kalanmi ousmane ceerno lombi hakkude ceerno abdoul imam hawli ceerno ousmane ceerno innira ko ceerno ousmane ceerno no janngo ni wonata inde ceerno ari o weltina ɗum nen kadi seydi bobo dañaɗo janngo woni inde ko ousmane alhaji guindira ne heewi ko noddiran noon ousmane alhaji noon mbiyanno bachir alhaji ousmane alhaji inde nde waɗino kawisaji mawɗi yo indiri ceerno ousmane kadi jooɗoyano ki inde nde tawano wonduno e pawgal
kono de inna saka Naam. ceerno dental ngal ko ɓe ngari ga duwanade ceerno Ousmane bobo innama ko an innira naam aɗa ñaani jooɗade noon arde heen ko gantu waɗi noon weltare mawde waɗi ñande heen ɗum woni oɗo asma'u naam asma'u jibina ko ñande altine naam tati haran 1341 naam kadi wona yaara ujunere temeɗɗe capannayyi goo rewi heen ko khadija khadija jibina ko zilhijja naam zilhijja woni taski ceerno tongue abadiata ama naam bam sachin 1342 rewi heen ko aishatu jibina ko e jumadal ula naam rakki gammu de mbiɗa rakki gammu on jumadal ula hitande dam sachin naam 1344 rewi heen ko mouhammad oɗo gorgol guel haji ali jiiɗi yumme baba mi haalnirmo wiyama o arino ɗo e madina kanko honno galle amen mbiyata galle keso fuccodirɗo e model en mamma thiam honno ɗo jibina ko ñande alarba e lewru zilgadata naam woni saftorano hitade hamsachin 1345 rewi heen ko hasna u jibina ko e mawlud naam rabiul awwal 1346 naam rewi heen ko ousmane woni ceerno ousmane thiar naam feeñe aduna ko ñalawma alarba go'o rajab mawɗum yaaro hitande zamchasin Naam. 1347 naam ay o waɗi lebbi men ɗiɗo pour ha ɓaɗo kiitale men ɗeɗo o waɗi ko 12 décembre 1928 ɗo men waɗi jumde ceerno ousmane thiam jibina ko e 1927 on kam 27 kala ganduɗo nde cheikh ahmad bamba hawre ladial Naam. ko nden ceerno ousmane jibina sérigne bamba Naam. duttagol mum peeñugol ceerno ousmane e aduna o Naam. ɗondirani lebbi tan wonɗo sérigne touba noon no anda ko 1927 naam kadi hay ceerno ɗemgal ceerno no haalanno naam ceerno ousmane feeñede ko 1927 kadi ceerno no haala ko 27 o adi arde madina naam lawol makko gadanol taw suwa ferde Naam. 1927 wonno nde waɗɗon lebbi sappo o hooti Naam. woynede ceer hamme e 27 wonno te nden o ari ko tawi ceerno ousmane feeñi aduna naam o hooti noon waɗi toon hitande Naam. sa o arti tan kono noon no mbimami nit ɗe ga kiitale kam juumde ala hen juumata tan ko ɗo ceerno ousmane ko 27 wona 28 ñande alkamisa naam ñande alkamisa joyi lewru ndu naam joyi lewru rajab nduɗo rajab mo kalɗen naam woni mawnum yaaro mo ceerno ousmane feeñi aduna o naam wona o wima ko goo mayru ceerno ousmane feeñi aduna naam joyi mayru alhaji ali mahoyi rawda mouhammad abne ibrahim mouhammad abne ibrahima o duwortoɗen ɗo e duworɗo e silsile he mouhammad abne ibrahim woni ko soɓɓude mbimami ni alhaji ali e ceerno sa rewi gueɗe ɗe ɓe nandi naam a gaynata alhaji ali yiiti yanade makko koko majjuno yiiti yanade nde ɓe jeehi e mahoyi ɗum waɗum mbani no ceerno yiitiri yanade chéri mouhamadoul hafiz hay ko goto ceerno men yiiti yanade chéri mouhamadoul hafiz naam fewni oɗo yeehe maari noon alhaji ali yiitiro nde yanade te koko majjuno o yiiɗi haw yiiti ceerno noon wi ko e nden hitande nde ceerno ousmane feeñe aduna ko Naam. goo mawɗum yaaro joyi mayru noon naam alhaji ali yeehi mahoyde rawda mouhammad abne ibrahim Naam. wuro wiyeten ngo soɓɓude naam في يوم الخميس الخامس من هذا الشهر نعم بنا ديرو ماهي قبر نعم. شيخنا شيرنو جالو شيرنو جالو محمد بن ابراهيم نعم. في سقول kankol ɓenno ceerno baba diallo kanko ceerno diallo jiida e ceerno baba ñoomi jiida wa wulida lahu mouhamadoul bachir naam o dañanama mouhamadoul bachir woni babam bachir ñande aljuma ceerno bachir feeñi aduna ko aljuma
sappo rabi ustani woni dow mawludu ndiya balɗe sappo amadan sachin 1349 omo eɓɓiniga noon wonde ko 4 septembre 1930 rewi hen ko abdoullah woni babam abdoulaye ñalawma talata 5 safar woni dewo haram hitande nasachin woni 1350 fergo to miladi en eɓɓini ɗum ga à peu près 1931 ayi ñande ceerno abdoulaye feeñi aduna ceerno abdoulaye thiam o e ceerno ousmane jiidi yummay baba wona yi 1931 tede ko 1930 nde feeñi aduna kam ceerno abdoulaye ko nden ceerno wi wulidat li ibnihi cheikh tidiane afo alhaji ali cheikh tidiane mo kalɗen ɗo en kaalimo laabilaɓe ko nden kankone af makko jibina afu mum alhaji ali cheikh tidiane afu makko e baba abdoulaye gi o resi hawo jibini gila e gurdam alhaji ali ayen ceerno windi ɗum wa kadhalika wulidat li ibnihi cheikh tidiane hada al ama nde hitande nde ceerno abdoulaye thiam feeñi aduna ko nden ɓii ko afo jibinana bintun ɓiɗɗo debbo ismuha aishatu ɗo ko ɓemmami tarikhaji ɗi sa heeɗima ɗi sa heeɗima ga haala ceerno ka tan no firtanma to ko heewi saha nana e audio ji he ɓe mbiya alhaji ali lomtini ceerno mbiya alhaji ali yalte aduna woppi ko alleti ɓeɓe ɓikkon to ko son wona ɗo joni haala ceerno ka fenni ɗum oɗo cheikh ahmad yeehi ha mawni ha alhaji ali neldimo cilone o janggoyi o resi ha o jibini e gurdam alhaji ali non ko wiyata ko cukare waɗa alhaji ali lomtingol makko e ceerno o wi min ko badgol allah aali ko allah ɓurani ɗum fof sinno ko jingere mi jingere mi ñam alpha mamou woni jibril nan ɗo teno mbima min andi on kam jooɗino ko culol da alhaji ali de mo janggode culol o nanggu galle kadi ko toon o resi wona ga o resi de ko toon o resi koreji alhaji huudu thiaɓe koreji amen ko caggal nde alhaji ali yalti aduna ko nden o ummiti tan o arti te ɗo arti ndene kay omo addori sohnaɓe fuutankoɓe o resi rewɓe ɗiɗo fuutankoɓe on alhaji ali jiidi may ba ko jannguɗo ceerno me baba ha wawi gandal cheikh amadou ne ko noon sinno ko jingol o jingana ɓiyi ko walla miñi ko oy kono aadi kañum ko allah ɓurani ɗum waɗi o lomtini ceerno me cheikh alhaji mahamadou seydi e badgol allah ɗum allah hollimo tawno ko kuncaɗaɗo kadi o ɓooyi fadde ceerno en nani sarakeji ɗo waɗannoɗi kadi kalɗo o jooɗi o haalnat dental ngal aadi ko puɗɗiɗo tan jokkowo on ara ɗum waɗi kala perɗo garɗo ɓe ceerno ko o ɓe wona o na fereje mbe ñalawma na are kono kala garɗo ɓe mbiya ceerno ko o ɓe wona on so ari fayore ala ni ha cheikhuna alhaji mouhamadou ibnu seydi ari no ari ɓe nambitaki ni o ari tan ɓe gandi ko o kisa ha o haaltaniɓe boom on teskidoma ñalawma nanngam en mbaɗino sadak nanngam nanngam e nanngam wonno sababu ko ha allah ɓuccita oɗo ara ɗum ɗo min kon puɗɗiɗo ko o woni jokkowo woni kisa nde ceerno ari o yaafi hewɓe kanko alhaji ali e nunɗal makko hewɓe o yaafi ɗum e gooto wata ceerno zeenade o wina ceerno zeeno kadi omo anndi nuural waɗata omo anndi jiibru waɗata kono no wayi fof so jiibru waɗa ɓurata yefude e ceerno e so ɓen ngoni ɗon sabu ɓen ko yimɓe mawɓe ko jannguɓe ko anndaɓe addoɓe jiibruɓe no mbawi dolnorade ɓen nde ceerno ari o yaafi ceerno yunus dem jay kulla mbimami ceerno e alhaji ari ko hunde wotere wona ceerno no wonduɗo e ɓesgu ceerno
ceerno wonduɗo e ceerno Ousmane Naam. kanko Alhaji Al noon wondirno e ɓesgo Ali ibn Ismail ceerno Yunus Deme ƴeew ceerno Yunus Deme Naam. o yaafi ɗum huuto jeeyi fulɗa taw ceerno ari Alaji Huudu o yaafi ɗum faati kay heydi ɓe fon mbawno lomtade wona ceerno Rachid Harouna Rachid Naam. on nanimo laabi laabi gandal ngal Naam. e jimeɗo yimata ɓe Naam. te Harouna Rachid gila ko gentaɗo wonde Alhaji Ali ɗo joni joni en kaali Alhaji Ali ma koyi yanade Naam. Mahamadou Abdou Ibrahima Naam. ñande heen omo tawa omo waɗi heen jime Naam. kanko Harouna Rachid omo yimi situation ono wanori oɗo jogui jime ɗe fof nan ɗo Harouna Rachid yaade Alhaji Ali haade Gambere Naam. kamɓe jaadi ha toon ala fof ɗeɓe jaadani sona lawol makka ngol kono on e hoore mum Naam. yo Alhaji Ali yaafimo o faati foroya fof goto ceerno seeno pour heɓido e khalifaɓe Naam. o yaafi ceerno Oumar Touré Naam. wona ceerno Oumar Touré ma mum ceerno ceerno Oumar Touré en ko ɗiɗo Naam. on ɗon ceerno Oumar Touré eno pamir toon ko mamum Mamma Seck Naam. Mamma Seck goto mo ganduɗon Dakar Naam. ceerno Oumar Touré jibini yummakko ceerno yaafi mo hooti Agnam Siwon ceerno yaafi Samba Abdallah Naam. jeeya ko ganna balol waliyo Allah mawɗo tanira makko no ngara ɗo so ngari galle amen ɗo jippoto Abdoul Fattah ne wiye Abdoul Fattah Dieng Naam. so wari mo arde dental makko mam makko toon wonno nde ceerno ari ɓe fof Alhaji Ali yaafi ɗum andi ɓe fof so gonnino toon histoire no wayni Naam. no wawno no worde ɓeeɗo te Alhaji Ali ko kuncanaɗo mo andi no wayi pop Naam. dillere waɗata kono ɗiɗo kala hade so jaafama ɓurata koye fande ceerno tene kay koye farimo Naam. Hagi. e waɓe noon ɓe keewi waadibtide ɓe jogii kayit ɗon tan mi jimani e kayit ko tan tawmi ɗo Naam. nde ceerno ari ɓe Alhaji Ali yaafi pour ha ceerno wawa heɓidade ɓeɗo ko hen jeeya kono ɓe keewi wa yimɓe mbi wonde Alhaji Ali lomtiri ceerno ko Allah ɗo mo lomtiri Naam. ɓikkon kono taw ko alyatimeɓe kono nden ɗum ɗo kam fenni ɗum wona Naam. Hagi. kaɗa wima fo Alhaji Ali o ko e nden hitande dañi ɓiiw te ko Alhaji Ali inni on ɓiɗ Naam. te on heccodirani e ceerno no feewi Cheikh Ahmad wona ngol keccodirgol ceerno heccima ko noona ha wooro Wala hawla. ko badgol Allah Hagi. o wi fa hawlayi ɓeeɗo Naam. ɓe ɓiɓɓe nogas worɓe Naam. ɓiɓɓe sappo e ɗiɗo rewɓe fa hawlayi hum zurriyatu ceerno ko ɓe ngoni ɓesgu Alhaji Ali Naam. waɓɓe tatta alifi ayo haalaɗo babgal lendiɗo Naam. ɓe ko garani tan wona Naam. o wi ko wak tatta alifi mbindanmi deftere nde ɗon ɗo windi deftere nde ko gurdam Alhaji Ali Naam. nden babgalle salama ko feeñani aduna oɗo babgalle feeñani aduna o haalani ɓe ɗo o haali koye Abdoullahi ceerno winde deftere nde wallifte ɓe gonno ɓesgu makko ceerno rewni heen noon summa aali Naam. al awwal rewi heen noon aali gadano o woni aali babgalle salama wassani ɗimmo ɓe babgalle o nden no babgalle salama ɓe adi feeñje aduna Naam. babgalle Madina Gounass ceerno wi Bouayda wafati Naam. caggal yel seeɗa caggal ɗo yalta aduna seeɗa Naam. leɓi seeɗa e peeñe aduna wastahara ɓe lolliri bi ismi baaba galle Naam. kamɓe fof baaba galle tawno ɓe ginnitira Naam. ko Alhaji Ali li annahuma summiya bihi ay deftere nde nde ari haa ɗo Naam. nde ari haa ɗo ɗo Naam. ceerno Jalal no jokki heen omo jokki heen andi ɓe haalno ko o woni muul gadano Naam. Ali al awwal wassani Naam. Ali gadi ɗo e ɗimmo Bouayda wafati radiallahu anhu ayno baara wona ayi o rewdi he wata zawwaja bi binti Boubacar Kawsara Aïcha nani ɗum o rewdi ɗo o waɗi Alhaji Ali resi ɓi Boubacar Kawsara biyeteɗo Aïcha Naam. te o ko goto e sohnaɓe ceerno Ousmane Thiam min ko o woni nenon o woni nenon Naam. deftere ga o waɗi oɗo koye suddiɓe Alhaji Ali heen
woni oɗo mulgadan o ɗum ko wiyete mulgadan no heewi akhdaɓuji نعم joni noon ceerno Jalal heɓɓiti ɗum ɗo less ɗo joni ɗo kanko windirti nde ɗo نعم ceerno Jalal wi najidi huna eɗen tawa ɗo noon eɗen gartiɗen ɗo نعم o wi eɗen tawa ɗo fil kitabil madbu'i deftere mulanode adande woni nde نعم eɗen tawa ɗo watta zawwaja bi binti Boubacar Kawsar o sa dusimo nder deftere e ɗum no windi toon wonde alhaji ali resi ɓi Boubacar Kawsar biyeteɗo Aïcha o wi wa tilka sayyidatul afifatu نعم tusamma bi aishatu mumini o wi on kohowo debbo curiiɗo on dewite ko aishatu mumini non o lolliri wa ma'lumun annaha ahlun li sayyid al imam al hajj usman o wina anda non fof en na gandi on ko goto e sohnaɓe sayyid al imam al hajj usman thiam ibn sayyid al hajj ali thiam o wi alhaji ali kaliteɗo ɗo ceerno Ousmane ko ɓiyim ceerno Ousmane noon oɗo ko joom suudu makko won ɗo de o waɗayama e sohnaɓe alhaji ali o wi ɗum waɗi ɗen taw toon jumre mawde ceerno Jalal o wi gaala li al afu ahmadou ammar ceerno Jalal haala gaala li al afu ahmadou ammar o wini bindittomi deftere nde ceerno ahmadou ammar ceerno wi kam inna jaddahu ceerno Ousmane taari ko ceerno Ousmane Thiam akhbarahu habrimu ceerno Jalal wi ceerno Ammar wi kam ceerno Ousmane habri ɗum anna al muallifa zakara huna an haalihi ceerno Ammar wi ceerno Ousmane wi kam ceerno haalanno ko haala mum min al hijrati wa suhbati o wi ɗo ceerno ari haa ɗo hertidiri noon waɗani ceerno Ousmane bindanɗe deftere nde windanowo ko Madina alhaji kono ɗo ari haa ɗo o waɗi heen windande wonande ceerno Ousmane Thiam Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada